Columbus, Ohio. Ohio ko goto e dawlaji Amerique ɓuri mawnude alɗude e heewde liggeyaji. Ko ɗum waɗi tulde malenaɓe ɓe ko toon ɓe ɓuri heewde. Kala e maɓɓe paaɗaɗo e nder New York ko toon doganta. Ha tengti laamorgo maggo wiyetengo Columbus. Nden o ari Columbus, geddaɗo tawi sukaɓe maɓɓe ina pecci pecce ɗiɗi. Hen feccere hoɗi ko West Side, hono banggue hirnangue wuro ngo. Feccere ɗimmere nde woni ko East Side, hono banggue funnangue. Geddaɗo noon tawi wonɓe West Side ɓe ko toon kadi sukaɓe leegal maɓɓe koɗi hono hirnangue naaɓe. Nden o yettima wonani hay balɗe ɗiɗi, geddaɗo wi yo walleno dañiri golle. Sukaɓe ɓe o jippiɓe mbimo yo fofto hay sinno ko yontere. O wi ala, basɗo ala ko foftoto. Addimo ko yiilade kaalis, addimo ko liggade, ittimo fuuti ko dogde basal e yidde firtude. Nden noon foftere alanamo, sinno ko sago makko ñalawma o yetti o ko ñande hen o liggoto. Suka maɓɓe goto ina wiye Doro Sall wimo, he war jam jam ko ligge jiɗɗa ma liggo, bate wona aɗa jogui doole aɗa hooli kattanɗe ma liggo woto heppu. Geddaɗo moosi wi hande kay hade janggo mbeɗa jogui doole, bata yiyani no potmi ni. Geddaɗo suuti jungo mum ñaamo hollimo. Doro Sall ƴeewimo jali, wonno ko jamma hedde waktuji 9 aɓe jooɗi e yewtirdu aɓe pada hirande ko Doro defanno maafe. O ummi o fayi nder defirde ngam ƴewtade barme makko. Geddaɗo kañum ina jooɗino e fauteuil goto wondude e suka maɓɓe goto biyeteɗo Amadou Ly, ɓurɗo andirede oustaz. Oustaz naati e haala ka wi ɗo ko Amérique, hay sa yiiɗa liggade ma liggo, gati ɗo mo liggaki foof ma e heege. Geddaɗo namni wona liggey kam ina daño ko yaawi, hay so liggey dañotako ma fewju feere no gurduɗa. Aɗa andi ko haalpulaar en mbiyata ko waawi sengo walla hooram ko ɗum woni ɗo. Doro haali e dande mawde to nder defirdu to wi geddaɗo a meeɗi yiide gorko no defa. Geddaɗo jali wi ala, so gonga mi meeɗa. Doro wimo janggo ko an yonta. Kamɓe tato fof ɓe jaali. ɗo ɓe koɗi ɗo wiyete ko 9 building, ɗum firti ko kuuɓeje 9. Kala huɓere waɗi ko koɗorɗe 4, hono appartement ji 4. Geddaɗo en koɗi ko 9th building, hono huɓere 9 ɓiire nde. Appartement mabɓe o ko 4 ɓiire. Galle mabɓe o waɗi ko cuuɗi 2 e yewtirdu woturu. Cuuɗi ɗi noon mawnani no feewi. Hen woturu fof ma wontan métre uji 3 e potgol. Yewtirdu ndu ko métre uji 4 e potgol. Defirdu ndu waɗɗani no feewi yewtirdu ndu, ina wayno ko hen ndu takki. Ɓe jogui ko tarodde wotere nde woni ko hakkude cuuɗi 2 ɗi. Kamɓe hoɗɓe hen ɓe koɓe jeetato ɓe gonno, ko geddaɗo wattiɓe nden jeenayo. Kala hen suudu ko yimɓe tato goni hen. Geddaɗo e ɗiɗo woɓɓe wattindiɓe arde ɓe leloto ko e nder yewtirdu ndu. Ñande hen ko Doro tan e oustaz kiiri ɗon. Heddiɓe ɓe fof ko hirdo yinoɓe, kamɓe ɓe liggoto ko subaka. Geddaɗo namdi kadi wi
joni noon holno liggortomi ha wiyata ma andu dooro jaabimo oustage namdi geddaɗo wi wona aɗa wawi rondade carton ngaji rondade carton ngaji ko ɗum tan mbawmi dooro e oustage jaali ko jala toon ko woni mbate wona ko dongal carton ngaji tan ko ɗum tan kay dooro jaabi o ummi to defirde to o ari o heeɓi e yewtirdu ndu o jooɗi o sawdi geddaɗo télé ina haala oustage ene udditi mañoto mum ina heeɗo gaati baba maalo sadio don tokoson ina cari bang yo bang e yewtirdu ndu hen sadiodel gotel kurus ina fawi e dow hen ɓe mbiyata ngel ko sadiodel ceerno e nder ɗum dooro namdi geddaɗo ala ko gaddorɗa New York geddaɗo wi ko wayno kayit juddu o wi aha kay Seydou Deme Oumar Baro codani kam juddu Mauritanie o wi hoto I9 ma foof woni I94 ma woni kañum e billet ma retour o wi mi totti foof Oumar Baro o wi ma o waɗ feere o yaltina ɗum o wi wadde gasi ɗum noon waɗ feere mbaɗa kees ko adi kees kay liggey taw sa ala kayit holno dañirta golle oustage naati kadi e haala ka o wi hey mbaɗa cikkuɗon komi anda mi haalanama foof min noon haajam ko kaalis taw wona kayit mbeɗa andi ko ɗaccumi oustage namdimo wondude e mooso wimo ko ɗaccuɗa o wi basal on wimo lesta wahdak wona an tan enen foof gaccuɗen ko basal e joote kono ya walad ɗurno ɗum ɗo wona joni iwata aɗa andi ko safalɓe mbiyata ko fakar ko ɗum woni faqar ko ɗum woni ko gonduɗen enen foof ko en fuqara en ko en wasɓe min noon kam cikkumi ko ɗaccumi ko e joote hay goto e mon ɗaccani ɗum on wimo a sikkat tan oustage haali ƴeewi geddaɗo o jokki enen foof ken gotum leegal hirnangue kay yimɓe mumen goɗɗodirani no feewi dooro naati haala ka wi leegal funnangue samori seeɗa oustage jokki ƴeew tan enen ko joni puɗɗiɗen ɗannade enen en gonani taw hay nogas te hay goto e men waɗani taw ko mantini e leegal hirnangue goto foof wiyata ko ma waɗa galle moƴƴo Dakar nde fuɗɗo tawa maade Fouta gonga noon dooro fuɗɗi feltade hoore mum ɗum kam ko jikkuji torankoɓe toranke yawata maade Fouta kamɓe ɓe cikkata ko lebuji ɗi ɓuraniɓe hay batte e Dakar ko ɗum serdi en e Fuutankoɓe heddiɓe ɓe mbaɗa sikki ko adi nde neɗɗo mahata Dakar omo foti maade taw galle ba makko min de kam somi dañi ko joni mahammi nenam ala hayɗo waali geddaɗo haali artiri yeeso yurmikini oustage e dooro ƴeewodiri deƴƴi ɓe kaalani hay hunde ngam waylude haala ka dooro namdi hey jeeƴo yonani taw oustage daari dooro caggal ɗum o daari geddaɗo o wi gueeƴe on wi la adiri gueeƴe la adiri dooro sal hucciti e geddaɗo wi geddaɗo juulen gaccen oɗo e arabuji mum ɗi pamatako dooro e geddaɗo gummi goni e julde oustage kañum ummi fayto maflayel tokosel ina wonno e sara photo e goto o leeli o ajji o jokki e heɗade gaati makko nde yano ha ɓooyi o ƴetti portable makko o ñoƴƴi fodde tongoɗe jeeɗiɗi o faani ɗum to hunuko e nofuru o woni e heɗade sonago
neɗɗo goto wi hello, oustage wi hey man, what's up? Min goni koye bere ko launch. No mbaɗɗa bayal? En dañi koɗo. Oh yeah, koɗo. Moni on? Aɗa andi geddaɗo? Yes, mboɗo andi kay. Mi nanino o ari New York. O ari? Yeah, omon ɗo waɗa tukoru mukoru. Oh yeah, o woni koye julde hoto Dooro. Ko kanko woni almami. Hoto wakil ma? O wi mboɗon mofti ko wonno. No, ko geddaɗo min jinno fiiloya janggo walla ɓaawo janggo. O wimo hey boy, min noon kam ɗiɗo woɓɓe ina liggoro workinamo o de a ƴewata ceerno. On wimo ko an kay ƴewata ceerno kono wona min. On wimo waay o namdi sababu. No, aɗa andi hen hunde min e ceerno min gittotako. Hay goto e amen jaɓata goɗɗo o lanka ɗum yentude hen ko kangaɗo. He's mad, majnun. Oustage ceerno ndongo hay dara ala e mum. No, mi wiyani wonko woni e makko kono min kam mi wawa ɗaɓɓirdemo hay hunde. A wawa wondude e neɗɗo e hoɗorde wotere mbiya a wondaka jomum. On wima majjani ko woni hen. Onon boom, est ce que oɗon mbaɗi busy boom? On woro no fewni kay kala pilɗo ƴettete ko yaawi. Est ce que omo wawi filde toon? On wimo yeah, mbeɗa sikki kono wona workinam de. O wima ala, mboɗo andi kay. O wi oustage bere kam gasi. On wimo ok walad ya gaƴƴoyo. Man, take care. Oustage kuppi e nder ɗum o ƴeewi Dooro o wi deftu noon hirande ma nde mboɗomi maaya heege. O wi he oustage min mi wona debbo ma ha? Dooro haali jali. Oustage wima walad an kay hande ka debbo yimɓe fof. O wimo ok wertu kayitaji. Oustage werti kayitaji hakkunde yewtirdu ndu. Dooro defti maafe e gertoɗe mum ɓe kirtima ɓe jari ataya lelde yonti ɓe lelo yima. Geddaɗo lelima ha feccere jamma hijjitima ɗon tan o siftori wonde nde jaayi winomo yo noddumo so yettima kono ha ñande hen o noddano on tawa. On kadi rokkinomo talkuru winomo hoto seer e mayru. ɗo leliɗo o anda to o waɗi ndu omo sikki noon talkuru ndu bonani e nadgol makko leydi ndi o feɗɗiti noddude nde jaayi janggo e mum. Columbus Ohio. Ko geddaɗo watti dawde ko e joni woni lewru o liggorto ko kayitaji ceerno. Oɗo noon fuɗɗima ɓoyde e leydi ndi omo jogui kayit liggorɗo kono o liggortako ɗum. O waɗa ko almami jama kala yontere ɓe piyanamo hedde $200 walla $3 ɓe tottamo. Ko nonne kala liggoriɗo kayitaji makko so hitande nde maayi omo daña hen kalis gati omo heɓa hen ko wiyete income tax. Ɗum ɗo firti ko kala liggiɗo e leydi ndi ha lewru darino mo wuuri omo rutte hunde e kalis mo taƴateno. So tawi ko taƴana ko ɓurti. Ceerno wiyete ko Bokara Ndongo o ɓaari sariya ko kay hayɗi to duɗal ceerno Amadou Nene Ba o adorino ko Afrique hakkundejo kono haydara makko gasani toon. Nde o ari e Columbus nde o tawi wonde janguɓe sariya kewano toon omo jogorno liggade o hayti o watti wajade ɗo o tolni fof. Waaju makko fof noon ɓuri yarude koto banggue juulu. Omo wiya julɗo ina foti toppitade e teddinde juulu mum kala ɗo wawi wonde
hay hunde fotani ɓurande juulɗo juulu mum, wona kaalis, wona jawdi, wona golle, wona haaju. Kala ko neɗɗo wawi wadde yo wattu hen juulu. ete juulu timmata ɗon ɗo waɗaka e jama. Kala ko juulɗo dañi, kala ko juulɗo waɗi e moƴƴere, so alda e juulu ko mere. Ceerno ina jogti wonde ko juulu momtata bakkat, riwta musiba, duñcata bala'u, faloto worodde, willata kata, haɗata boomare, woɗɗinta seyɗane, ɓallinta malaikaji yurmede. Juulu way tan kono salatul fatiha ni, ko yabre wotere. Salatul fatiha momtira bakkat ni ko nonne darde wotere juulu momtirta bakkat ha laaɓa ceer. Nden noon juulɗo ha tengti e almudo Cheikh Tidiane, so omo teddini wirdu e juulu e nder jama, o maydata e bakkat. Ceerno Ndongo rewi sukaɓe wonɓe West Side ɓe ha luwi galle, mbaɗi ɗum jama, ɓe mbaɗimo almami, ɓe mbatti noddirde mo ceerno. Ko kaɗo haala noon hewno rendinde ceerno e oustage. Oɗo cakkitiɗo kañumne jangi ko kay hayɗi to duɗal gotal ngal ceerno jangi ngal. Caggal ɗum o jokkoye jangde makko to Iraq. Nden o gasni e kitale capanɗe 6 o huuli hoodde Sénégal ngam wasde ɗaminade dañde toon golle. O fayi Allemagne, ko toon o heeɓi visa. Nden o ari e leydi ndi, o watti jangguinde seeɗa arab, ɓe mbatti noddirde mo oustage. Oustage noon wiyata ko ceerno haalata ko wiyata ko ceerno haalata ko fof ko kecce, ko bolle puyɗe. Ceerno yiɗi tan ko hutorade yimɓe ɓe. Juulu ina moƴƴi kono momtata hay bakkat goto. Wirdu ina moƴƴi kono laɓɓinta hay goto e tuundi goofi. Laɓɓinta neɗɗo e bakkat tan ko wasde wofde Allah, walla so woofi o teyani o fellita wasde ruttade hen ha abadan. Kono wona kay juulɗo weele woofa Allah ha gasna, janga yabre wotere salatul fatiha, walla juula darde wotere, wiya yafama, ɗum wona diine. Oustage ina gonɗini wonde juulɗo foti ko almami walla galmaɗo, fotani tan hofde juuɗe e koyɗe ina fada e yimɓe. Juulɗo ina foti liggade no yimɓe foof ni. Juulɗo ina foti jangude, wona tan ko faati e diine, kono kadi kala ko faati e gueɗe aduna. Fuutankoɓe ɗo jiya foof ina kaala haala jamaji e jumaji ha ina kaɓa hen. Ɓe kalata mukko ko faati e jangde e jangguirɗe. Elle tan ɓe meeɗa andude hadis nulaɗo biɗo almadarisu qabla al masajid, mahe jangguirɗe ko adi nde maha toon juulirɗe. Oustage safti wiide wonde yimɓe potani tan toppitade juulu, maade jama yo walla luude jama yo, fof sohlani. Goto fof ina wawi juulde e nder galle mum, yaha haaju mum, ƴeewe tan neɗɗo rewo juulde ha riiwe e golle mum. Beele ɗum ina haani. Yimɓe gacci jumaji e jamaji ha keewi dak Fuuta, dogi basal e heege, ngari ɗaɓɓude gurdam moƴƴam. Nden noon wonko ɓuuri himmande hande Fuutankoɓe ko wona tan juma e jama e haɓede hen. Ko ɗiɗo miijoji ɗiɗi beñodirɗe kewno addude pelɓodiral hakkude ceerno e oustage. Geddaɗo tawiɓe e ɗum, ɗacciɓe e ɗum. Joni geddaɗo luɓima kayitaji ceerno, o watti dawde, o adi dawde fof ko liggey goto mo ganduɗa ko yawde e yowtude keesuji e nder camion ngaji. Rokkimo liggey o ko galle goto biyeteɗo Emery Tempo. Oɗo ko galle gonɗo hakkude liggotoɓe e ligginoɓe. Kala jiɗɗo ligganede jokkodirata e mabɓe, kamɓene ɓe jokkodira e yiɗɓe liggade. Geddaɗo ƴefti kayitaji ceerno Ndongo yaadi e Dooro, nden ɓe jettima goto e nokkuji Emery Tempo. Geddaɗo e Dooro naati, ɓe tawi toon yimɓe ha keewi, guila e tubakoɓe ha heeɓi ɓaleɓe. Dooro namdi kayit ɗaɓɓande. Debbo tottirowo kayitaji o tottimo goto. Debbo tottuɗomo kayit o namdi Dooro beele mo o wondi o ina yiiɗi hebde kayit no makko ni. Dooro wimo ala, o heeɓi kayit, o heeɓi kuɗol, o fayi caggal yimɓe ɓe fof,
to ganduɗa wonɓe e biroji ɗi jiyatamo no feewi. O jooɗima geddaɗo jooɗima sara makko o fuɗɗima hebbinde kayit o. Doro Sall noon ko jannguɗo Faraysé e Englais fof gila Sénégal. O yahino ha jaaɓi hattirde Cheikh Anta Diop, o waɗi toon ko duuɓi 2 caggal ɗum o woppi. O woni e yiilade kalis, omo jogitino wonde jangde e basal jaadata, jangde rokkata kalis, rokkata jawdi, ittata joode. Kanko o yiɗi ko kalis joni joni, omo hato jini e jawdi, omo heppi, kono nimsa fuɗɗima natandemo. Gila o fuɗɗi liggade ma won joni hedde duuɓi 7 o ronki dañde kalis mo hoyɗanno o. Te omo liggo jamma e ñalawma, o anda fof to kalis makko o rewata. O wawa wiide haram tan ko o soodi teere goto to Kermassar, o mahi toon huɓere moƴƴere gasi ko ɗo o haaɗi. Ɓeydi nimsa makko fof kadi ko omo wawno jokkude jangde makko nde o dañño kayitaji nde, kono o waɗani ɗum. Joni o dañi kayitaji kono o ronki dañde kalis. Kanko eɓe janggani ɓe haydara tan ɓe ɓurodirani. O ɓuriɓe tan ko gueɗel gotel, ɗum woni omo hebbinana ɓe kayitaji ɗaɓɓande, kono golle mabɓe ko gotum, jobdi mabɓe ko gotum. Ko ɗum waɗi hen sahaji so wiɓe e bone jangge hay sinno ko pular o kam ɓe jaabomo foftin aduna an jannguɗo Faraysé janggi Englais janggi pular ko ɗum fof nafma. Aɗani ɗo gaƴƴodo e amen, a ɓurani min sek, a ɓurani min foftude. Doro gasni hebbinde kayit, o holli ɗum geddaɗo, oɗo ƴeewi tawi hen tongoɗe kewɗe, o namdi Doro ko ɗum ɗo woni. Ɗum way kono hiisa ni. Doro jaabi wi ko hiisa kay, ɗo so aɗa fiila e ko ɓuri hewde alay sago ma mbawa mathématique. Min de mi jangguino mat pular e Faraysé fof. Mat kay ala pular ala Faraysé ala Englais, mat ko mat tan. Goo sa ɓeydi hen goo ko 2, goo e goo hawrata ko 2. ɗum ɗo ko ni e dendangal ɗemɗe. O wima haali gonga noon. ƴeew ɗum ɗo wayi kono cowgol ni. Doro wimo ƴeew ɗum ɗo, ƴeew ɗum ɗo ko woni. Geddaɗo ƴeewi ha ɓooyi moosi mi faami joni. Ɗeɗo gueɗe fof mbeɗa wawi wadde ɗumen. ɗum ɗo ko mande ɓeydugol, ɗum ɗo ko mande ustugol, ɗum ɗone ko peccugol. Doro wimo ana tampata e leydi he. Won wonɓe ɗo ma won hande duuɓi 10 kono ha joni ko fiilanteɓe. Geddaɗo wimo ko waɗi ɗum? O wi ko waɗi ɗum so wona ɓe janggani te ɓe jaɓani janggude. O wi ko haɗi ɓe janggude? O wi haɗi ɓe janggude ko yiilade kalis. Ɓe mbiyata ko wona jangde addiɓe ɗo ko yiilade kalis. O wi cikkuɗa jangde wallitta e dañde kalis? On wima mi sikkani, mi yanana ko kamɓe kay goni ɓe paamani ɗum. Ñande fof komi kalɗo hayɓe jangga pular o tan ko caɗele, mi haalani kam Englais. Doro faati e kayit ɗaɓɓande mo hebbintuno o yaltini kartel gotel tokosel. O wi a yi ɗum ɗo wiyete ko social sécurité number, hono sécurité social. alay sago noon kuñoɗa ɗum gati saaha e saaha fof a namdete ɗum. weeɓani noon sibi ko numéro juɗɗo yentude hen alay sago kadi mbawa haalde ɗum e Englais, kono ala probléme. so en kooti joni mami janggina ha 10. Doro hollimo kartel ngel wi ƴeew tongode nde ko 282110969. geddaɗo wi ina juuti de so haalde gonga. O wi ina juuti kay, kono ko par chiffre tan haaldete. mbiyata ko 282110969. o wi ko goto tan. O wi gasi ko par goto tan. O wi joni kam mi wawi hen guila joni chiffre uji 2. Doro namdi wondude mooso holɗin. Geddaɗo jaabi wi 6 e 0. on wimo very smart. Doro manti ƴoyre makko o jokki. O wi joni fadam ɗo mi nawta kayito.
dooro ummi ina welni kayiti mum o ari o tawi tuba goto ina dari e doggol o dari caggal on nden on gasni o totti debbo o kayit makko mo hebbinno o e nder ɗum debbo o ƴeewi kayit o ha ɓooyi wimo okay, please go and sit down, we'll call you back. Do rutti to jooɗino tawtoye geddaɗo omo fada nodditede geddaɗo namdimo wondude e fayre mawde ko woni o jaɓani on wimo ala o wi ko yomi jooɗo ma o nodditam ina heddi interview geddaɗo wi interview ko woni interview o wi interview hay farayse ko noon wiyata dooro min noon farayse am woɗɗoyani de wi ok interview woni aɗa namde aɗa jaabo so ɗum gasi ko ɗon ɓe dokkatma walla ɓe calanoma bocar ndong debbo tubako o noddi dooro sal hafti notoyi debbo o ɓernde geddaɗo ɗo woni ɗo ina taƴa ina diwo ngam kulol omo ƴeewa saraji ɗo jooɗiɗo ɓaleɓe ina gonno ɗon kono kooti ko tubakoɓe ma gon hedde jeegom keddino ɗon rewɓe ɗiɗo e worɓe nayo o yi wonde ɓeɗo tubakoɓe elle ina certe Amérique naaɓe tubakoɓe ɓe kamɓe koɓe daɓɓon seeɗa ete ɓe gona woɗeɓe no feewi no Amérique naaɓe ɓeni hen debbo goto wondi ko e ɓiyum omo haalde ɓiɗɗo o kono elle wona engele debbo keddiɗo o ina ɓorni sippu jean ɓaleejo omo raɓɓiɗi omo ɓuttiɗi o taƴani o serani omo huufi sakil makko jungo omo fada heddiɓe nayo ɓe ɗiɗo ina dari ina jewta hen goto ina simmo goɗɗo o ina jogui butel jaram Coca-Cola ina wooɓa ɗiɗo heddiɓe ɓe ina jooɗi e tabal sara ngal geddaɗo jooɗi ngal aɓe kuufi kanetaji ɗiɗi Coca eɓe kaala kadi ɗemgal ngal o nanata o famata hen sahaji ɓe beddomo guite ɓe jala geddaɗo werli guite mum to nder bureau ngo ina yaaji joowe kayitaji ina pawi e dow taabe ha mbayno leydi ko noonne masiŋaji hakkunde ɗo o jooɗiɗo e bureau to debbo dokkirowo kayitaji o woni ɗo serndira ko heɗɗa o daroggal debbo o waɗana ko fallantere ɗo mo haalda e yimɓe ɓe ko toon o tottirta kayitaji kebbinteɗi ɗi ko toon kadi o heɓata ɗi yimɓe tato woɓɓe worɓe ina goni to nder bureau to kamɓe fof koɓe tubakoɓe ete goto e mabɓe fof ina huufi machine kuɓɓowo debbo one kay ina huufi goto geddaɗo ina ƴewtidi wonde gila o naati leydi ndi kalto yeehi o yiyata goto fof ina jiimi e ɗiɗo machine ngaji kuɓɓoji ina ñifo bindoji ina momta omo haawa koɗi goni kono omo sikki tan koɗi hunde mawde geddaɗo yi dooro ina jooɗi ina hucciti e goto e wonɓe to nder bureau to ina haalda e mum omo yiya dooro ina jala ko gasata ha ɓooya kadi o yiya gorko o nene jala gorko o ko tubako boɗejo coy omo ɓorni simis danejo omo haɓɓi karawat bulejo e dande geddaɗo ina yiya jo e jo fof tubako o ƴeewa dooro jo goɗɗo o ƴeewa machine makko o jiimi omo memira peɗeli juuɗe ɗiɗi fof ko alda e ƴeewde ɗo memata ɗo guite makko koɗi tan koye machine baɗo télé ni pawaɗo e dow tabal ngal wonno ko subaka mawde ko ñande hen wonno foftere dooro joni waktuji 11 joni bureau ngo fuɗɗima yewde seeɗa dooro fuɗɗima nebde to interview to geddaɗo ina teski wonde tubakoɓe ɓe leldatano no dooro leldiri ni mbar wona ko haalateno e Amérique naaɓe ɓe ko woni ɗo omo nanatno wonde Amérique ina heewi leñamagu ala tawde dooro ina haala ina moosa ina jala kañum e kaldiɗo mum tawde ko beldal e kawral kono hoto heeño haala pular ina mbiya hulko haala dooro ko ni tan wayi mo haaldi fof o moosa o jala ko belɗo ƴiƴam ha ala ko nanti
joni geddaɗo yi dooro ummima ina ara ina welni kayit mo jiidanimo o hebbinno o on ɗon ko oolo wonno mo jogui joni o ko danejo tal dooro tawimo ɗo jooɗino omo futtini guiti wimo en jeehi nden ɓe jalti biro ngo ɓe payi parking dooro udditi werlamum joli o jooɗima o huufi walan geddaɗo udditi damal joli kañumne jooɗima sara makko wimo no woori dooro ƴeewimo jaabi wi altine a dawat te heure foof ko $9 geddaɗo ŋaaɓi hunuko wondude e weltare mawde o wi ala hey no ɗum fotata e CFA on wima mankata ujunere ko seeɗa o wi ala anne heure foof ujunere o wi eyyi koko heewi eyyi koko heewi jehen taw joni mbaɗoya drogue test walla boom mi waɗanma ɗum gueɗal artir hakkille mum seeɗa wi e dande less elle payɗo ko woni drogue test o wi hey aɗa yaawi hulde de no drogue test ko ƴeftude taare neɗɗo e ƴewde beele jomum hutorta ko drogue o wimo soɓe tawi jomum ne hutoro drogue noon o wi ɓe ndiwa jomum ɗum kam wona caɗele moduji ɗi drogue heewi hutorade ɗum ko américain ji e spanish en ko liggey wonno a dañi ɓe nawma koto swift transit ko toon sukaɓe list side naaɓe hewɓe goni o wi ko liggoyow woni o wi ko namdotoɗa hen an kay kala liggey mo dañƴa tan liggo o wi kono yo tawde mbeɗa wawi o wi hay sa wawa ma eto liggey o ko loading and unloading trucks a sarsat aɗa sarsita camion ngaji o wi moƴƴi ɗum kay ina weeɓi dooro ƴeewimo jali o natani huɓɓude werla makko e nder ɗum o wi ina weeɓi aɗa wawi suutude sac ciment o wi ko sakuji ciment min jolnata min jippinta o wi no sac ciment foti kiloji o wi mbeɗa sikki ko 50 kilo o wi wona mbeɗa sikki kay ko noon carton ngaji ɗi cuutata ɗi ko famɗi hen goto foof ko 50 kilo o wi ala ɗum ala probléme o wi o ala probléme ha yeeso ko lawol dooro huɓɓi oto mum ɓe pokkiti nde ɓooyno geddaɗo namdi wi eyi ko jaldannoɗa e tubako o ko woni o wi ala o wimi tan komi wawa suutude carte ngaji mbimi hay somi wawa mami eto hay sinno keecam ina heela o wimi somi yeehi mami janggine no carte ngaji cuutirte ko alda e caɗele mbimi hay suutude carte ngaji ne koma jangge o wi mati ɗum ala leydi am Mauritanie mbimi toon ala carte ngaji boom saka ina jangge no ɗi cuutirte o woni e jalde e nder ɗum o namdi kadi mate golle ngala Mauritanie mbimi hay sinno golle no goodi toon ne min kam mi heɓata golle fof ko safalɓe dokkate o wi hay sinno ko rondade carte ngaji mbimi so tawi ko rondade ndene rokkete ko safalɓe ɓaleɓe ɓe minen ɓaleɓe ɓe gona safalɓe ɓe hay so min jangi min keɓata hay rondade keesuji ko ɗum riwimi toon caggal ɗum namdi momi mbimi wona ɗo kam ɓaleɓe ina keɓa rondade keesuji o ƴeewimo jali e dow ɗum o wi ɗo kala ko neɗɗo handi ina totte o wi somi yalti yomi janggu kayitaji ɗakkade e nder salle o galle o waɗata ko affirmative action ɗum ɗo firti ko yimɓe ɓurɓe famɗude ɓe e leydi he ko ɓen ɓurata wallede ɗo mbimi ha mi daña o ƴeewimi kadi o jali min ne jalmi geddaɗo wi o galle ina moƴƴi e ɓaleɓe koy wi ko ɓaleɓe moƴƴi e makko ko ɓaleɓe jaɓata ko Amérique naaɓe tubakoɓe ɓe jaɓata ɗum hay américain ji ɗi boom jaɓata ɗum tubakoɓe wonnoɓe ɗon ɓeeno
o wi tubakoɓe wonnoɓe ɗon ɓe noon garno ko dartude golle wi aha koɓe spanish en ɓeɗo goɗɗodirani no feewi e moduji ɗi doro waɗani geddaɗo dorok test ɓe kooti galle geddaɗo fadi amde joni patani ummade Columbus fade New York to geddaɗo e sanda kalata ummade Columbus fade New York waktu nayoɓo subaka ina fawi hojomaji 9 geddaɗo en natani New Jersey ɓoyata ɓe naata e wimbo o Holland woni Holland Tunnel so ɓe jalti wimbo ngo tan ɓe pandoto New York joni kallu o wonti banggue funnague hono I-78 lappi kallu o wonno ko ɗiɗi joni o fuɗɗima yaaji o wonti lappi 4 kala jahol e gartol wi Allah bonni ɗum o woɗɗi mi anda ko New York woɗɗi walla ko Columbus woɗɗi geddaɗo wullitani sehil mum o jokki joni de en paandima fotani yontu min kam komi mugaɗo min lawol ngol elle koko ɓeydi juutirdemi sanda haali wondude e ŋablali o jokki wi mi siftori nde jahanmi Columbus nde tawno ƴeftunomi ko bis mbalnomi tan ko ɗanade ha Allah weeti mi tinano e yolde nde hay batte o wi minne de joni mi suusa tan jonde jutde o wi ko woni sanda ƴeewimo namdi o wi mi haalananoma boy mbeɗo wondi e keeci sanda jali wi giƴam ka cukalel keccel aɗa woyto keeci o wi boy ko dongal carton ngaji rewi ɗon te ɗum ne guiɗa e ñalawma am gadano joni dutɗen kadi to West Side Columbus subaka amde geddaɗo dawi subaka law o fuɗɗoto ko waktuji 7 subaka ha waktu nayoɓo caggal nangue e hoore ko goto e sukaɓe hoɓɓe liste side ɓe rewi to makko ina wondi e werla mum nawarimo nden ɓe jettima geddaɗo wadda emo arduno o on hollimo to carton ngaji ɗi tellinte e toɗi pawate ɗo ɓe goni ɗo ko nokku jaaƴƴo otoji mawɗi ina mbayno leydi ko noonne yimɓe guilay ɓaleɓe Afrique naɓe ha heeɓi tubakoɓe latino en carton ngaji ɗi noon teddani no feewi kono so neɗɗo ɓooyi hen tan ɗi teddat guilay adan geddaɗo hollama no neɗɗo suutirta keesuji ko alda e caɗele o wiyama wonde so omo suuta carton o daroto o serda koyɗe makko o ñiɓaɗe e leydi ha tiiɗa o suutira noon lawol gotol carton o otta o yaadina hen geddaɗo Allah e makko yidde golle e gollade dartinta omo heeño tan ko gasata moodi mbayi hono suka mo ardi o kañum yarata ko seese geddaɗo ina jippina carton ngaji 4 tawa kanko o jippinani hay carton goto ko kamɓe ɗiɗo e latino goto ndendina remorki goto latino one ala ko ɓuurimo wawde feñade ina wayno ko geddaɗo tellini feccere remorki o foof nden yeehi ha ɓooyi seeɗa moodi wi he geddaɗo war jam a yawat tampude de geddaɗo jaabi wi ala liggey o musani hay seeɗa kono geddaɗo ina jokki e dogdu mum kañum e keñagol mum hen lawol gotol o ngabbi e oto goto o yewti ha nder o ƴuri gati Allah e makko e jolɗude seeɗa o wawano darade e nder oto o ƴuri o yaari noon ha o yetti to carton ngaji to o ñiɓi koyɗe o ƴefti carton goto o wi omo ƴurto seeɗa o ronki o forsi e ƴurtogol makko tan keeci ŋaƴƴi o nanguiri noon carton o dari o welni o joƴƴinta carton o fawata carton to suutuno ɗum ɗo o tellinta ɗum o woniri noon fodde hojom goto eko fawi e yolde hakkude nde moodi tawimo e ɗum ƴeewimo
wi wondude e hollude bettere mum mawde ko woni geddaɗo o wi haydara keecam koko ŋaƴƴi tan geddaɗo haali wondude e pahaali mawɗi ha joni omo welni carton elle biyaɗo so joƴƴini ɗum tan o sankoto modi ƴeewimo hawa wimo e dande mawde eyi joƴƴin carton o noon kam geddaɗo waddi hen ha joƴƴini carton o to suutuno ɗum to tuggi nden saaha e saaha fof keeci museki artata e makko kono ɗum haɗanimo liggade e nokku o fodde lewru ñande o jippi fof o sikkat ko so weeti o dawtata kono so weeti ha o ɓuftima ndiyam gulɗam tan o softa ha o wayano meeɗano tampude ni elle tan ndiyam ɗam ko dorogo ɓeydi softede makko fof noon ko nde geddaɗo yeehi ha dañi jonte ɗiɗi e liggey o heeɓi sek hono jogdi makko yontere adande nde sek o ko 1,6 e pawɗi buuɗi $30 nden ɓe ƴeemi aɓe kooto eɓe goni e werla moodi o holli sek o battindiɗo o namdi ɗum kadi no ɗum fotata e kaali seefa on wimo heewani no feewi ma won tan hedde ujunnaji 27 seefa geddaɗo ŋaaɓi hunuko elle mo gonɗinani wi ko mbiɗa ko a funtat kam o wi joni boom dollar koko yani ina ɓuratanoɗo moodi tengtinanimo o wi neɗɗo liggo yontere wotere yoɓe ujunnaji 20 e ko fawi onon kay kala e mon mo heewani kaalis welaka on wimo hey dollar ko ñaay ko tan min ina waɗanno sahaji mi heɓanno sekuji ko famɗi fof 360 walla 450 sibu mi waɗanno overtime kono ɗo gonmi ɗo hande hay mbuɗu mi ala on wimo oto namdoɗa kalis o wi woto namdo o weɗima ha laaɓi moodi haali jali wi anne haal gonga wawi a wawa wiide kay a anda ɗo kalis ma rewi moodi kadi jali wi mi anda ko dollar huuɗa mi anda ko minen kuuɗa geddaɗo ƴeewi moodi moosi mooso ngo ɓendani kono omo nandi emo gonɗinani moodi e yontere wotere geddaɗo heeɓi ma won hedde $600 ɗum ɗo gila e sappoji e nogosuji dollar ɗi o rokkano nde o yettinde gam sodde carte téléphone yantude e sek makko gadano joni o yaadi e dorosal gam ɗaɓɓude moolare politique ko suka goto jolfo biyeteɗo gagne heewi waɗande sukaɓe ɓe ko faati hen nden ɓe jettima to galle on wi yo suɓo inde nde jiidani e inde wonde e kayitaji ɗi o ardi ɗi geddaɗo suuɓi kaw mas diaw o namda sababu o wi so gonga o andani wontan to o yino inde nde e jayde wotere pular on namdimo jibinande o wi hitande 1970 on windi e kayit ɗaɓɓande nde inde kaw mas yettode diaw ñande jibinede ñalawma 9 lewru 11 ɓuuru hitande 1970 nokku jibinede luggere boje falde ɓogge leydi Mauritanie gañ fentani geddaɗo darol ha yuɓɓi ina jeeya hen wonde mawni ko goto ko soldat wonno ko laamu safal ɓe mbari ɗum e nder kaso goto e koninkoɓe waranoɓe e nder kasoji ɗi ko kaw makko wonno kono ba Abdoul Quddus guese mabɓe waalo kepta ha laaɓi kanko e hoore makko o jeeya koye riwanoɓe taccinanoɓe ɓe faade Sénégal on windi tan ko ha heewi nden on gasni yoɓnimo $400 geddaɗo yooɓi ina hamto nden ɓe jalti galle on aɓe koota galle mabɓe geddaɗo wi en gonani ɗon hay waktu goto o yoɓnomi ɗum ɗo ɓuura serde ha cekke nawi ɗum wi ko mbawɗa hen ka wawa waɗande hoorema ko jobnaɗa foof no jari wi min noon somi ɓooyiɗo seeɗa mami wattu fiilande hooram mbeɗa sikki tan ɗum saɗani hay seeɗa wi ala saɗani kay
hunde nde fof woni koye nder internet. O wi ko woni internet mbadi ko machine ngaji baaɗi no télé ɗi jemmi yimɓe ɓe ina tiimi ɗi. O wi ala machine ngaji ɗi ɗon ko computer kono ko kanji kutorte to banggue internet. Internet noon ko systéme jokkodiral international pentaɗo ko ɓooyani, joni hunde foof rewnete ko e nder lawol internet. O wi aɗa wawi internet? On wi mbiɗa wawi kay. O wi ko haɗatma fiilande yimɓeɓe? O wi moduji ɗi ina keewi probléme, so ɓe ganduma ɓe joɓatama koɓe poti yobdema ko yentude hen ɓe dokkata wone kala mo piilanɗa so salanama sikkata ko piilgol ma ngol woni ko moƴƴani, hankkadi jomum jogonoma nguutu mo gasata. Kono wona ɗum Dooro haalani gonga o fof, ko caggal ɗum geddaɗo andi wonde haɗimo softande fiilande moduji ɗi ha tengti ko faati e Mauritanie ko wonde o anda ndin leydi hay batte. Geddaɗo neldi ɗaɓɓande mum moolare politique woni ko wiyete asylum ko to wuuro woto wiyetengo Cincinnati, heddi ko omo fada jaabowol. Ɗum ina yaawa ina leela ala ɗo fawi, kono hade nden ko kayitaji ceerno Ndongo o ɗaɓɓirta kalis. Joni o neldi laabi ɗiɗi yummakko hen gotol foof $100 o noddi Ndey Ndiaye, oɗo wimo ceerno dokkunoɗomo talkuru nde o diwannode ina salminamo, ina neldamo kadi duwaw yo moftu talkuru ndu ha tiiɗa. Geddaɗo fodani Ndey Ndiaye neldal kañum e ceerno mum wondude e goƴa mawka. West Side Columbus, ɗon ko West Side Columbus kalten. Ko geddaɗo fuɗɗi liggade ko e joni woni hedde lebbi 6 o fuɗɗima tamde koppereje ɗe o meeɗano tamde e gurdam makko. Hankkadi noon o watti neldude galle mabɓe kappat. O taƴani yummakko lewru foof ujunnaje 20 ɗum ɗon jiidani e ko neldata woniraɓe makko rewɓe e kala ko takki e ɓen. Geddaɗo wona tan omo softi kono ko noon kadi o wayi sebde. O takkimo Dooro Sall ha o wawi seeɗa windude e haalde e ngele ɓe o wondi e galle ɓe foof so wona Dooro ala ɓurɗomo wawde humtude haaju mum e engele. Ɓe batti wiidemo Allah bonnima weeli hakkille. O jaaboɓe o wiya hunde nde wona welde hakkille, hunde nde so haalde gonga ko andude haaju mum. Joni hay defde ala ɓurɗomo wawde fiide kuundal. O jooɗima kam fodde lewru o defani, o tottani piye. Nde o heeɓi jobdi makko gadandi o wino ko omo fiya, ɓe mbimo ala ko koɗo taw. Ɓe mbimo ala ko koɗo taw. Dooro Sall ɓeydi hen wimo koɗo koko muñante, koma koɗo daña lewru nde jomum watta tuusde e defde kam e yobde biluji. Geddaɗo namdi Dooro ko woni biluji. Dooro jaabi facturaji te mbeɗa haalanma hunde wotere ko ɗi biluji kuɗaɗi kadi min dañde kalis. O wi no ɗum wayata? O wi ha lewru maaya ma andu hande no foti. Wona 19 ala boom ɗaccu mi holluma joni ɗo joɗinoɗo e nder yewtirdu mabɓe kanko e geddoɗo eɓe jewta. Dooro ummi o yeehi o fayi nder suudu makko ko kanko resda kala ko faati e dépasse galle. O arti omo welni tiggere kayitaji. Nden o ari o jooɗi sara geddaɗo oɗo ina jooɗino less ina ɓaggi e photo e goto. Dooro fuɗɗi holludemo kayitaji ɗi gotol ina wiya a yi ɗum ɗo no foti. Geddaɗo ƴeewi jaabi $125. O wi ɗum ɗo ko bill téléphone. Oɗone no foti? O wi ɗum ɗo ko 700. O wi ɗum ɗo ko bill télé. Oɗone 204. O wi ɗum ko bill gaz et courant. O wi oɗone, o wi hay oɗo ɓuura. O wi hey oɗo ɓuura seerde 435. O wi ay o ko bill luwas galle. Ɗiɗo biluji foof noon jiidani e gueɗe goɗɗe ɗe limotako jara boom
ma yiyan ɗum hoore ma andu heewde ɗo kaalis wona ko weeɓi. kono o wi kono ko Amérique waawi ɗum ɗo fof wona. On wimo o yee aɗa sikki ɗum feccere ko dañete ɗo ko ɗo heddoto. wi ɗum fof e waade noon geddaɗo kañum ɗum fof e waade noon geddaɗo kañum fuɗɗima gonɗinde wonde so neɗɗo dañani kaalis tan ko e mum woni. haade kay neɗɗo ina wawi liggade waktu ha on arta e janggo mum. so neɗɗo dañani kaalis tan jomum wondi ko ngamela. waɗi ñalawma goto geddaɗo arti ina ummi golle o tawti ɓatake makko goto ina ummori to jogiiɓe fiyekuuji. geddaɗo arti ina ummi galle o tawti ɓatake makko goto ina immori to jogiiɓe fiyekuuji ɗanniɓe hono immigration service. o seeki ɓatake o tawi hen kartal liggorgal hono working authorization. joni ala e sago o daña tonggode sécurité sociale. ngam wawde dañde liggeyaji ɗiɗi walla ni tati geddaɗo ina sohli wona tan janngude oto kono kadi jogade ɗum ɗeɗo gueɗe foof. geddaɗo waɗi ɗum wonani hay nayyi joni omo wawi liggorade kartal makko fodde hitande o dañi driving license hono permis auto. o soodi werla hedde $550 joni ala ko heddi so wona liggade e etade rendinde kaalis e kala no newori e kala no wawiri wonde. geddaɗo ñallinta geddaɗo wallinta o ɗanotako ko ɓuuri waktuji 4 e ñalawma. joni o jogui ko golle 3 hen gollal gotal tuggata ko waktuji 7 subaka ha waktu tataɓo caggal feccere ñalawma. gollal ɗimmal ngal fuɗɗoto ko waktu joyaɓo caggal feccere ñalawma ha feccere jamma. ɗum fuɗɗoto ko amde ha mawde. e nder ñalɗi ɗine geddaɗo liggoto ko ñamirde wotere gila waktuji 7 subaka ha hono on waktu kikiɗe. watti hankkadi yontere foof so heeɓi sekuji makko jobdi makko ngankata $900 ko seeɗa. hen sahaji ina ɓuura gati omo ɓeyda waktuji hono overtime. geddaɗo fuɗɗima rendinde kaalis o heewi koppareje ko ɗum waɗi o fuɗɗima waylade o watti yennude wondiɓe makko ɓe foof. omo wiya wonde ɓe gona liggotoɓe soɓe mbaylaki noɓe gollortoni ko ɗo e leydi ndi ɓe mayata kono ɓe gona dañoɓe kaalis. kaalis nde dañate koma tampane ɗo ko Amérique ɗo ko nokku golle ɗo wona Sénégal to ganduɗa yimɓe ina mbiya kaalis ko lijjitte kono wona ko liggate. ɗo mo liggaki dañata, mo tampani heɓata, mo dadaki wonata, mo gaƴƴaki ñamata, mo huudaki mosata, mo hejjani heƴata, mo hirdani jalata yantude hen. ɗo yimɓe foof ko gotum ala cukalel ala mawɗo wona ceerno wona human binne. geddaɗo fuɗɗima hollude miijoji mum ɗi yimɓe ɓe haala ka arduno ko hirande ko ñande hoore bire wonno ko kanko yontano defde hirande. nden o defti o wi dande mawde berte kayitaji mi defti. hay goto ɓosani. hewɓe gonno ko e nder cuuɗi mumen ko ceerno ndongo tan e Doro Sall gonno yewtirde ndu. Doro hafti fayi tarodde heddino ɗon tan ko ceerno ndongo. berte geddaɗo refti kadi eko haalno. ceerno ndongo dillani. geddaɗo ari ha ɓalli ceerno wi ceerno wertu kayitaji yimɓe kirto. ceerno hoyni geddaɗo caggal ɗum o artiri yeeso makko o jokki e yebde télé. nde o tinno wonde geddaɗo serani e jimde e makko o wi e dande less. ceerno wi mo wertantuma kayitaji. geddaɗo wimo hol ɗokkomo ala yitere wona an. geddaɗo haali giddi ceerno ndongo. ceerno ndongo kadi hoyni geddaɗo fodde leƴƴande seeɗa e nder ɗum o artiri guite makko o wi so tawi tan ko min wertantuma kayitaji hande hay goto hirtotako.
ceerno ndongo kadi hoyni geddaɗo fode leƴƴande seeɗa e nder ɗum o artiri guite makko wi so tawi tan ko min wertantuma kayitaji hande hay goto hirtotako geddaɗo wimo ko an ɓuuri wertoɓe kayitaji ɓe geddaɗo haali kadi e dande mawde e lejjinnoɗo yo galle o foof nan ceerno wimo mbimi woto bone am needi mi wona guiƴe so aɗa wawi berta kayitaji defta yimɓe kirto sa wawa geddaɗo taƴi haala ceerno wi ceerno koye fenade ɓaleere kurum jooɗiɗa ceerno wi fenade woɗere coykay oustage yalti suudu mum yaltidi e ɗiɗo konnguɗi taƴi kañumne haala geddaɗo o jokki fotinde dañmi ballidiɗo o geddaɗo wimo he oustage aɗa andi ko woni mi haaldani e ma ceerno haali huccini e oustage wondude e ñirɓinali o wi ko min wi koye fenade woɗere coy jooɗiɗa hoto pawɗa wiide tan an a tuusata an a defata an a lawƴata kaake an a lawƴata duus an a fittata a kirinta a fobirta hay hunde tan a waɗata hay wertude kayitaji ne a wertata so tawi tan ko haalde gonga noon kam wona laawol geddaɗo haaldi seesa elle nimsuɗo ko o fuɗɗi haala ka ko ceerno ndongo dinki dande wi ko mbaɗanmi ko ɓuri ko mbatton ko fof kurus makko ina wonno yeeso makko o jawli ɗum o woni e yortinde jaɓe oustage haaci fenande o jokki julnude neɗɗo fof kay ina wawi julnude ceerno ndongo ƴeewi oustage ha ɓooyi seeɗa wi wona gonga an de kam a wawa mo juulata julnata bolle puyɗe julnude fotani hadde neɗɗo liggade oustage haali faati to photo e goto jooɗoyi o ƴefti jayde wotere ina wonno toon o woni e jimde hen ɗon tan Doro Sall yalti woni e namdade ko gasata ko woni ko kewi kadi heddiɓe wonnoɓe e cuuɗi mumen ɓe fof puɗɗi yaltude hen goto yalti kañum ina welni téléphone ina duka ina wiya hayso neɗɗo yiiɗi ɓaggade ɗo dañata cow jamma cow ñalawma non c'est pas possible on kadi kañum on kadi kam haaldude e rewɓam hay goto tan wawa telfinde ɗo oustage weddimo namdal gajare anne ko téléphone ngaji anne ko telfinta joni jamma o jokki an FRC ma bonɗi ɗi Allah bonni ceerno ndongo joofi geddaɗo wi e dande mawde e lebbiyo kankone o dañi ballidiɗo ɗum fof ko ngel boyel addi geddaɗo wulli e dow ceerno ndongo boyel addani hay tus o jokki so ɗum fof yawti ɗo ala boy ala gara ala mawɗo ala cikkuɗel ala ceerno ala oustage ɗo yimɓe fof poti geddaɗo rutti to defirdu to Aliou Ba jaltunoɗo ina welni téléphone haali huccini e geddaɗo wi mbati ko joni mbiyata noon to nder defirde to geddaɗo jertinimo wi hoto naati e haalam on rutti konngol wondude e secret mbimi tan hoto tampini yimɓe ɓe a suwa hay yettade aɗa huwa e dow yimɓe holko tiiɗi e wertude kayitaji oustage weddi jayde nde joguino nde o wulli kankone e dow Aliou Ba o wi so wertude kayitaji tiiɗani ko haɗi ceerno wertude walla an e hoorema berta poftine yimɓe ɓe wawi wi gasi ok ko wertude kayitaji wonno mi werti Doro haali taƴi haala ka e hakkude Doro werti kayitaji yimɓe fof deƴƴi geddaɗo naatani deftude o yuppi makaruna makko e tew o fawi palate e hakkude kayitaji kamɓe fof ɓe taarima palate o ɓe kudduji ɓe juuɗe ceerno ina falino ina hucciti funnangue falti hucciti e palate makaruna ɗon tan ceerno haali wondude e ɓerde mettude ƴeewe tan ngel boyel o yiɗa haymi ñaama Doro ina ñamanno dartini jungo namdi ko woni kadi ceerno
ceerno ndongo jaabi wi so wona ngel boyel angel andi mi yiɗa makruna kaltan nde o yonta ko ɗum o defata oustage wulle dow ceerno ƴetti woro an ceerno aho yimɓe ɓe a tampini yimɓe ɓe wayi he oustage mi haaldani e ma hoto falnam ƴettoje kaale hen koye ceerno ndongo wulliti no oustage yaltu hen o haaldani e ma dorowaji oustage geddaɗo jaali ha serkiti o wi wondude e jalkito sa yiɗa makruna def maafe walla boom ñiire buna mimi wona debbo ma noon ceerno kamɓe fof ɓe jaali ha heddi ceerno ndongo oɗo nokki longere wotere ummi fayi to defirde to o sooɗoyi o fayi to frigo o udditi o yurni less caggal ɗum o hoyni dow ndeyi ha ɓooyi ƴetti jaram kokka o udditi frigo o membi dow frigo o hawri e lowcol mburu puɗɗingol yorde seeɗa o ƴeftingol o heeli hen o yowi ko heddi ko o arti to yewtirde to o jooɗi e sajadel makko o huufi jaram makko omo yara omo helta mburu makko omo ƴakka omo sekani gueddade oustage fof omo sekani hay hoore makko mataw kaɗen ɗo heddi ha ñalawma goɗɗo bandiraɓe